Juga ngomong nak lagi, juga lagi ngomong nak, juga lagi ngomong nak. Yende fo mi setta etarne nga mabbe mancan hindi fo so yidde sengi mo wawani perde sonane bawga hebbe ko mbatta merite bukan ko mbaɗmi merite ay sene juuto mbaɗo waɗi faade hane ñallade yobbi fo so gondi ko minema wone sande jinnaɓe gontinani yan yaden seedam se jinnan yaden seedam se Oli yidi komo yidi kono jinnaɓe mbi ko wonta ɓernam koko yiɗi e makko woppiri ko manka hay sofo ɓoddidi moftumi ko kanko jiɗmi min ñamda barkeran ilere e dewgal teddinde monon woni gonga yummaji bamman mbi dokkara kam mi ana teyani mbadmi hanki jiiɗi moɗo saabu allah jawdi codora yidde nde wonno yidde fuga koga awa minima fo en gonani jam ene fo kappinɗo aɗa woya haddede ko mérite wayne kono wiyede mani so jinnaɓe jaaɓi goppidi en inchallah min sawattani ɓernam koko ɓili to makko wi ko yaltani